hanki Israel holliti wonde be itti fittandu Ali Shadmani tawaɗo e hoore be hiwoɓe revolution Iran. Fettanɗe tiidude waɗuno ka sera wuro Teheran. L'armée Iran ɗen kadi inni misilje mum noddirteɗe fata fusi hiwirɗe weeyo Israel. Be holliti kadi be memuno cuuɗi ɗiɗi gollirɗi sarwisi sekere ma mbiyen sarwisi kumpite Israel. Sengo Amerique ɗo ardiɗo leydi ndin Donald Trump no jokkindirde konguɗi ka mejaje rendo o noddi yo Iran lappudande wallina kaɓirɗe hanki horejo Amerique on yedduno yewtere Emmanuel Macron mo Faransi wi'uɗo e tenen ka tumbodiral G7 Canada wonde laawol yewtere hakkunde Iran e Israel no yalti. Leyɗe jeeɗiɗi tawdaɗe ɗen ɓe keɓi kawral e dow toɓɓe jeeɗiɗi himmuɗe. Tatije ɗen no humondiri e technologie e hakkille tafaɗe kañum e ogirɗe saɗuɗe ɗen eɓe faala fewnude sarɗiji no ɗum yeyirte ka luumo. Fewndo ɗo ko Chine ɓuri waɗude jungo mum e ngeygu ngun. Cimti kawtaɗi heddiɗi ɗin ko fii giiteli burure ɗalle ɗe ɗoftaki sariya e dolidiro hakkunde leyɗe kañum e hare hakkunde Israel e Iran ko haaluɗen fimun ka fuɗɗode ɗo no hani kamandinen tu wonde inde Ukraine tawaka e ɗin cimti kawtaɗi.